Coftal-Ɓalli Men. Aissatou LY. tedduɓe on calminama hande noon on jii min gari ɗo e diniral suudu fina tawa Sénégal ɗum wiye musée de civilisation noire addande on yewtere Coftal-Ɓalli Men kalaten koko yowitii e adondiral dogdu baɗowal ene wiye marathon eiffage min kal kadi e haala kawgel manngel adunaaru fettooɓe ɓal ɓe njettaaki duuɓi 17 kadi e kawondire afirik yiɗɓe taweede kawgel manngel adunaaru fukku koyngel hittaande ujunnaaje 2026 ngam yewtidde ɗe toɓɓe en jaaɗat hono wowiri ni e jayniyankoɓe hertorɓe Coftal-Ɓalli Mamadu Faal a salminama. A salmitama Aissata. Anne Jeynaba Sow a wiyama bisimilla ma. A salmitama Aissata. A hofnama Umar Sow. mi salmitimama Aissata ko weltare kala saaha yaadude e maɗa e yewtere men Coftal-Ɓalli Men. Ko weltare wonani minenne. tedduɓe mi fuɗɗota ko noon nde yewtere taw mi salminani yeɓoɓe min yeɓoɓe Coftal-Ɓalli Men e hello Facebook e YouTube RFI e kala e saaha on beltanama on mbiyama bisimilla gila tawi hankinde Dakar ene jaɓɓi lappol nayoɓol adondiral dogoɓe ene innire marathon eiffage ujune yimɓe noon gari taweede ngal ko adi fofof Umar haade en arde e namde ɗe en keɗoto ɓe kawruɗa hanki sabu an aɗa woowi tawtorede e jeeyede ni ha e adondiroɓe ɗum noon jehen keɗoɗen ɓe garten. no moƴƴi moƴƴa noon par ce que hay scientifique ɓe no recommande ñande ɓe waɗugol marche 30 minutes fi cellal ngal pay koye mawɓe fof no fotti ɗo fi waɗugol ɗum noon no moƴƴi. Sérège Babacar Ba ene moƴƴi e neɗɗo par ce que ko occasion mo ganduɗa hannde yimɓeɓe e mbawi yaade eɓe jaaha e nder Dakar ɓe mbaɗa découverte et puis surtout ko minen commune sportive uji on événement ko événement mo ganduɗa ene moƴƴi no fewi e dañde ɗum une fois par année ko wala ko neɗɗo ko ganduɗa ene fewi no fewi e oɗo Dakar et ko moment mo ganduɗa aussi yimɓe ene mbawi hawrude piija jala et puis ene ɓeyda cellal. A jarama monsieur Ba. A jarama Seydou. jarama très bien Sénégal naaɓe hewɓe hen jaɓata o yaade jooɗo tan tu ɓoyni jooɗo tan ñamata dewje jaat ɗum noon moƴƴani wayni tu ari il faut ko yimɓe fof foti ko wadde mon mobilisé jaaha par ce que ene mawi moƴƴude e ɓandu par ce que ma ɓan ma jan santé ma jan foof dal vraiment ça s'est bien passé bon alhamdulillah. A jarama merci. Yo Omar en keɗima ɓe kawruɗa hanki ɗo henne an aɗa woowi arde haɗani tan e arde ƴettude konŋi mabɓe kono an aɗa jeeya e adondiroɓe holko watma windade e holno yarate min jiiɗi pammинama. eyyi a jarama Aissatou no mbiɗani min ko golɗo kam waɗi laabi 3 mbeɗa jeeya hen aɗa andi alhaali o ko hitande 2016 fuɗɗi nden fuɗɗi e te ko par duuɓi ɗiɗi waɗata kala duuɓi ɗiɗi woni oɗo marathon eiffage mbeɗa wowi hen windade nde tawno no hewɓe kaldirni ko adi foof Coftal-Ɓalli ko ɗum softinde ɓalli kono kadi ko hunde nde ganduɗa ko hay pinal ina tawe hen woni fina tawaji e gueɗe goɗɗe ha hewni ndenti e nder hen alhaali windade nde noon wonnoɓe mbaɗirta nde tawno hande eɗen gandi fof ko e karalle kese ɓuuri hewde rewde waɗa ko lowe ɗe ganduɗa udditama e nder ha joni internet o kala jiɗɗo windade ko toon rewat taw a tampani arde walla e yaade nde ndewa e ɗo foti rewede ɗo mbaɗa indima e kala ko namneɗa e kabruji ɓe nelduma message uji gara ɓama ɗum noon waɗi kadi ko catégorie ji yamo men gartu hen e ko en fait ko waɗte ko mbiyen activité ji mabɓe ɗi no waɗi moylal no waɗi dogdu no waɗi hayɓe ganduɗa ko wurduɓe e terɗe ustiɗi kono hen hunde foof kam gam jaɓade lamdal ma ngal windade nde wona ko setti nde tawno foof ina webtina ha weeɓi fandare nde no mbirini ko yimɓeɓe kala ina wawi mbawa hen jeeyede non Oumar ene waɗi gueɗel kadi saabu an eko gandumi a wona dogowo professionnel ganduɗa ɗum ɗon woni golle ma mata hande ko ɓiɓɓe Sénégal tan jeeyete hen mata hande woɗɓe ɓe gona dogoɓe walla professionnel en ɓe ganduɗa ko ɗum goni golle mumen tigui rigui foof ene mbawi windade hen mbiɗa jiiɗi pamminami ene mbawi windade kono hen neɗɗo foof e ko ɓuuri hattande ko waaɓe nam e woɓɓe ha heewi ɓe ganduɗa gona ɗum mbaɗani ɗum meccal no mbiɗa ni ko kilométre uji sappo so heewi ha heewi ko jomumen kewi ƴettude ɗum ko hayso wona ko wayni saaha yoga hen ina doga gam tan softinde ɓalli mumen ɗum waɗi noon jomumen ko e ɗen ɗon daawi kewi windade
ɗum woni ha joni kilométre uji sappo ɗi ne waɗi kadi daawi ɗiɗi goɗɗi ɗi ngannduɗa ɓuuri hertorade ko ɓen ɓe ngannduɗa ko jottiriɓe ɗum mbaɗi ɗum golle woni kilométre uji nogas e goho ɗum woni semi marathon e francinkore e koɓe mbiyata ko marathon ɗum noon ko kilométre uji capanɗe nayyi e ɗiɗi ɗum kadi eɗen gandi wona liido fof wawi ɗum ɗon dogde ɗum waɗi noon jiita hen ko athlète ɓe mawɓe ɓe ngannduɗen ɓe nanten Kenya en ɓe nanten Éthiopie yahoɓe Jeux olympiques yahoɓe pijirloji ɓen fof neni ɗo min garti joni e polɗo o ni e ha joni capannayyi ɗiɗi kilométre o on ɗon ɓiɗɗo leydi Kenya donc kanko daɗi e ngal ɗon dawal hay so tawi Sénégal naajo rewi e makko kono wadde ko wiidemo tan ko ɓe mbaɗani ɗum meccal e waɗɓe ɗum meccal fof keewi ɗo ina wayno rentude ina waɗi kadi moylal ngal wawen no liiduɓe e jajaɓe hewɓe ɓe coftani e dogdu ndu keewi arde moylal ngal neke kilométre uji 9 e nder Dakar nani mi wini e ɗum nawori affaire alhaali pinal seeɗa nde tawno ɗo ɓe ndewata ɗo laabi cuɓaɗi ɗi jokleɗe rewteɗo e nder lamorgo Dakar sa woni mbo anda wuuro ngo no feewi ma ɗum walli saabu ndewta ko e nokkuji ɗi nananoɗa ndewa to lamorgo ɗo galle lamorɗo to ko wayno to nokku mbiɗeɗo porte du millénaire e ko nandi hen ɗum ɓe cuɓoto gam yimɓe mbawa toon rewde ɓeydo kadi ina wayno andude wadde gam jabade lamdal ma ko yimɓe foof mate ene waɗi justement mate ene waɗi duuɓi cukalel mawɗo hay fof ene wawi jeeyede hen ina waɗi sukaɓe ɓe duuɓi jeetati ina wayno jaggi duuɓi sappo e tati ɓen mbaɗna kilométre uji tati ɗumannaki gagnaki min alhamdulillah aɗa hewti e jaam sukaɓe kayen ala dogdu eyyi jarama hay moylal ngal ni so tawi kilométre uji sappo ɗi yi koɓe duuɓi sappo e nayyi fayi dow ko noonne kadi dogoɓe kilométre uji sappo mbo heɓani duuɓi sappo e nayyi wawa hen jeeyede eyyi so tawi kadi ko semi marathon woni kilométre nogas e goho ko keɓɗo tan duuɓi sappo e jeetati fayi dow a faami ko hono noonne kadi capannayyi ɗiɗi kilométre no mbirɗen nane ɓuuri hen hewde windade ko yimɓe waɗɓe ɗum en mecce donc kala mo dañani duuɓi nogas jeeytaki hen donc ɗon fuɗɗori faade dow kono kam rewɓe e worɓe fof ndendi poti hen saaɓe jii rewɓe kadi darde mumen hen e natugol mumen e oɗo alhaali no fewi Mamadou Faal anne hono jiiruɗa ngal poccital ene wayno ene waɗa duuɓi ɗiɗi fof mate hanani pottide baaɗe ni mbatta darnede mbatta jirwinede ɗo e leyɗe men ha dilloɓe banggue dogdu mbawa jeeyede hen Mamadou no mbiruɗa ni ko hunde wande fayida no fewi saabu ɗum ngal ɗo adondiral no mbiruɗa ni ko fati e batte dogdu e batte seppere kadi ɗum ɗon noon ko addi foof ko fijo saabu ɗum sa ƴeewi aroɓe ina doga walla ina ceppa kañumen e woɓɓe ɓe ganduɗa mbaɗ ɗum ko meccal ummiɓe won hen leyɗele Afrique gaari gonda e mabɓe ceppodiron ha jettoɗa ɗum kadi ko weltare no fewi no mbiruɗa ni ko hunde wadde fayida saabu ɗum hande ko adi foof ina adda cellal ɗum ɗon noon ko hunde nde ganduɗa ena foti ñibnede leyɗele men Afrique comme no mbiruɗa ni haade ko ɗum woni namdal ngal ko hunde wadde fayida ko hunde fonde ñibnede e nde leyɗele Afrique saabu ɗum ina nafa no fewi Jeynaba anne holko woni yandema hen ko adi ko fof no Mamadou Faal wini ko cellal kono kadi gaga cellal ngal ko nafoore wonde hen to banggue sukaɓe meɗen aɗa wawi yaltinde hen talaji ɗe ganduɗa ko sukaɓe aɗa ene jooɗi a yiyani ne mbaɗa mais aɗa mbawi hen heptinede gara kadi jiiye hen keptine hen ha woda to keeɓi saabu ayi 42 kilométre ko athlète uji mawɗi garata ɗo henne wadde sa ƴeewi sukaɓeɓe kañen ene mbawi hen wadde saisir oɗon opportunité kadi ko ene wawi wonde damal ɓe mbawa ɓennude ɗum noon ko haali hen rewɓe e wonde worɓe guila e sukaɓe tokosɓe ha e foof ko hunde nde ganduɗa ko fotde ɓeydade dolnede ko gonga ni ko ne dolna ha tengti ɗo e Afrique banggue hirnaki ko ɓurɗo hen mawnude ɗum saabi noon ne foti ɓeydade e dolnede ha yimɓe foof mbawa hen yitade koye mumen no hannirta ni kadi yimɓe mbawa hen naden hani hay so woni udditana yimɓe foof kam noon ko yimɓe poti hen tinnade noon mi wona feradi Jeynaba jinno ɓeydude hen tan eɗen gandi Dakar ne hebla pijirloji olympique ɗi ganduɗa ko lawol gulet ina waɗe Afrique ɗum ɗi kadi denti baɗi ni ina wayno ko hebaru mawɗo wonande leydi ndi gam parande ɗum ɗon noon jarama Umar Sow goɗɗum ko kaleten caggal ngal adondiral ko haala fukku koyngel saabe e o saaha diɗɗe Afrique ɗe ene goni e hawdirde beele taweede kawgel manngel adunaaru hittande ujunaji 2026 hanki Sénégal hawdiri e Soudan du Sud e hankine Côte d'Ivoire hawdiri e Seychelles Umar Sow aɗa wawi artande ene jaltuɗi ɗi tigi nde tawno ko ɗo e Sénégal jooɗiɗen gadorɗen
hakkunde Sénégal e leydi Soudan loggi 4 e kowal ko ɗum woni ko Sénégal fooli Soudan ñalande hanki nde leydi Nigéria ko adi ɗum ina wayno fooli ha joni e ñalande hanki nde Tanzanie ɗon ko Nigéria fooli gotel e haydiga Afrique du Sud hakkude mum e Bénin ko Afrique du Sud naaɓe ɓe mbaɗi loggi ɗiɗi e haydiga haali noon e kawral ngal ganduɗa ko to leydi Côte d'Ivoire nde tawno eɗen gandi hakkude mabɓe e Seychelles ma hedde haqqillaji nde tawno ko loggi 9 ɓe ganduɗa ko ñiibi Côte d'Ivoire ɗi mbaɗi ina wayno e daɗi mabɓe ɗum ɗi kadi woni ko ganduɗa haalama no feewi yewtama nde tawno eɗen gandi leydi Côte d'Ivoire oɗo kan garo wonkoɓe jiiɗi hen wonkoɓe cohli hen wadde so tawi eɓe mbaɗa ko wayni loggi poɗɗini yede won ko ɗum findinta won kadi ko ɗum jangguinta Aissatou LY eyo ɗon ni e Côte d'Ivoire ɗiɗɗal ngal kalɗa ngal ene wayno gollidiɗo men RFI toon to Côte d'Ivoire yehino tawtorede ngal potital walla mbiyen kawondiral en keɗoto garten ana ko fedde leydi Côte d'Ivoire fooli Seychelles kuule 9 ɓolum woni sabu nde weltare nde ivoirinaɓe welti e juma yawtunde goɗɗum ɗum koko tawi kon genal fijirde stade Alassane Ouattara e Bimpe wawi tabitude ko ɗon fijindaru udditirndu folotiral kan waɗata ɗum no wonani welo o jinganayɗo fedde Côte d'Ivoire ɗo mo darti ko feƴƴuno sayi men fottuno e maali wonani men habborno hande nokkure fijirde ballon nden moƴƴi sukaɓe wawi fijirde no haniri no moƴƴiri min jarni hoorejo jagorɓe on ettiɗo no nde nokkure moƴƴira o suka wiyeteɗo Gaha ko gommijo ɗon kadi jogi o wi'i ella mo fijirde nde wonduno fi ilnugol ndiyan ɗan wawama nyawdede ka heddiɗo jonte seeɗa ɗoyo ka non fuɗɗo wona ko fedde leydi Côte d'Ivoire fooli kon tun Seychelles kuule 9 ɓolum woni sabu nde weltare nde ivoirinaɓe welti e juma yawtunde goɗɗum ɗum koko tawi kon genal fijirde stade Alassane Ouattara e Bimpe wawi tabitude ko ɗon fijindaru udditirndu folotiral kan waɗata ɗum no wonani welo o jinganayɗo fedde Côte d'Ivoire ɗo mo darti ko feƴƴuno sayi men fottuno e maali wonani men habborno hande nokkure fijirde ballon nden moƴƴi sukaɓe wawi fijirde no haniri no moƴƴiri min jarni hoorejo jagorɓe on ettiɗo no nde nokkure moƴƴira o suka wiyeteɗo Gaha ko gommijo ɗon kadi jogi o wi'i ella mo fijirde nde wonduno fi ilnugol ndiyan ɗan wawama nyawdede ka heddiɗo jonte seeɗa ɗoyo ka non fuɗɗo hoorejo leydi ndi wallitorino wattire ɓe moƴƴini golle ɗen no haniri no min ɓay toɓogol ƴiwni hanki mi yeli yoɗan sadio fiyo dardo fijirde nden ɓay fijeɓe ɓen gayni ɗartade ɓe ɓuɓɓini genal ngal mi andi ngal heyɗintinama no fewiri fijirde stade Alassane Ouattara e Bimpe nden darndete kadi jango sabu mawɗi Côte d'Ivoire ɗin tiidodiray e jahe leydi Gambie ɗen e bange ñallal ɗiɗaɓal folotiral fi tawegol desewal windereyankowal fukku koyngal hitande 2026 Abdoulaziz Diallo Abidjan RFI jarama Abdoulaziz Diallo Umar hawnaki haɗen arde e kawodire deftuɗo hen ɗi tan mi hokka Mamadu Faal ha e Jeynaba fof walla gadoroɗen Jeynaba en jii potite kawodire mbaɗi ko yowitii e kawgel manngel adunaaru diɗɗe gonɗe ɗo ene Afrique kanɗe taweede ɗum Sénégal hawodiri hanki hawi Soudan du Sud mbadduji 4 an holno jiiruɗa ngal kawodiral e kadi ma en gartu e ko Abdoulaziz Diallo haali ko woni Côte d'Ivoire ene hani jaɓɓade kawgel kan ɗum wonno ko ɓetuma taw e saabu koto dingiral kan ngal jaɓɓade kawodiral aranal ngal ko toon ɗum waɗa ɗum foof mbeɗa yiiɗi gartun hen Jeynaba Aissatou ko adi ko fof ko pottal ngal ganduɗa Côte d'Ivoire waɗi ha fooli loggi 4 e kowal Côte d'Ivoire loggi 9 loggi 9 e kowal ko score mo ganduɗa koko mantidiɗo ɗum woni sa wawi a hollirat hono Allemagne ɗi mbaɗi ni sa wawi équipe a hollirat kulɓina ɓe poɗɗaɓe fottude ko ɗum woni caɗele ɗe ganduɗa Sénégal ene jogui ɗum kono kadi ko Sénégal waɗi ko yawnaki de hawi loggi 4 hay sinno ɓe mbi woodi ɗiɗi ni
ɗi ngannduɗaa jaɓanaaka ɗum ene wayno tan ko jeegom Sénégal naanni nayi ɗi yawnaaki kono no wawno ɓuri ɗon sa ƴeewi hanki Sénégal o rati ma won loggi 5 goɗɗi walla 4 goɗɗi ɗi ngannduɗaa omo wawno ɗum nannude kono Côte d'Ivoire waɗi ni kanko omo wawno wadde poti ɗum ɗo banno o fotti ko Soudan wona kippu mawɗo o ɗon wona kippu mawɗo o ɗon wadde Sénégal foti jogade e kala e sahaa so potti wone kippuji ɓe kolliri koye maɓɓe ɓe mbaɗa wone e loggi Mamadou Fall mi annda so tawi an aɗa yaade ko Jeynaba haali ko goonga aɗa waawi nannude mbadduji kewɗi kono ɗon kadi mate Sénégal naaɓe kayni mbarata jam tan kañumen ne mbasa ƴettude doolon mumen fof mbaɗa ɗum e kawondiral gotal heddo kadi won goɗɗi poɗɗi arde an hol hen yiyande ma ko wi ko mboɗo yaade makko no feewi sabu ɗum sa ƴeewi no kawde ɗe jarata ni aɗa andi hannde sa ƴetti ko wayno Côte d'Ivoire nanni ko wayno fota e loggi 9 ƴetta Égypte kadi nanni ko wayno fota e loggi 6 ngara Sénégal ina foti hawondirde e kippu mo ngannduɗaa enen fof eɗen nganndi ala doole sa ƴeewi noon hannde eɗen caɗele men e kippu men mo Sénégal woni ko nannude ɗum ɗon noon ko hunde nde ngannduɗaa eɗen poti darade heen no feewi sabu ɗum sa wondi walla sa darndima e kippu mo ngannduɗaa dañaani doole daña caɗele nannude sa fotti tan dardima tan e kibbo ganduɗa ko kib joom doole ɗon kadi noon ko caɗele molana ɗum noon saabi Sénégal hanki fooli nanni logge nayyi kono noon enen fof eɗen gandi ina heddi no feewi ene heddi Umar min de mbeɗa wawi wiide ne heddi seeɗa saabu min hanki ne jiimi nde saaha wone baluji ina luppe mi anda ko luppe walla rate no mbiranmi ɗum ni en tout cas kannode nannede taw nannaka mbeɗa tawtan Mamadou no wirne Jeynaba saabu ina yoɗanno Sénégal hannde ko kay woni champion d' Afrique kay jogui hannde titonde raay o anani no Côte d'Ivoire waɗini hay so tawi kayni kam holliri hoore mum garɗo toon fof kam ma hollumo ko kay heɓli Sénégal ni ina fonno wawde hollirde ko min jogui ina wayno raay o tettude am weeɓata mbeɗa yoɗanno hanki ɓe mbaɗa kamɓe ne hayso loggi sappo kam mbeɗa haaldanno e sehilam goɗo wi Côte d'Ivoire fi 9 enen ko sappo piyeten mbimi taw koye Sénégal paɗɗa ɓe mbawi hawrude équipe ɓe mbadde mum gotel walla ɗiɗi kewaɗo jodda waɗi fayida Jeynaba caggal nde kalɗen haala kawondire éliminatoire kawgel manngel adunaaru fukku koyngel en kalat hankkadi eko yowiti e kawondire goɗɗe ha hannde mawɗe e banggue fukku koyngel ɗum woni fettooɓe bal lest duuɓi 17 diɗɗe 4 Afrique ɗe hoto battini keɗoɗen humpito Ibrahima Niang nder kawre jeetati e timmal jeetabal ngol e ngo folotiro équipaji tati e nder dayo ummoriɗe leyɗele Afrique enen jeeye hen kippumo Maroc gardiɗo poul awo e poñuji 6 ma hawrit e kippumo Iran ñande talatare 21 lewru 11 ɓuru e hitande ndu gonden nde kippumo Mali yettima e timmal jeetabal e nder ɗum mowo hawru e kippumo Mexique kippumo Sénégal noon e poñuji 6 ma hawrit e kippumo France ngal kawral ni yimɓe fof nana faɗi ɗum wonata ka ñalawma alarbare e yamde 12 Burkina Faso caggal nde o heewi polgu e dow Corée du Sud loggi 2 e gotel poñuji 3 noon yettinanimo e timmal jeetabal e ngo folotiro sabu e nder kawre 3 Burkina Faso heɓi tan gañade ko kawral gotal Ibrahima Niang Dakar RFI Ibrahima Niang yettama Mamadou Fall jiɗɗal Sénégal kam ene joganaɗama muye moƴƴo kono fottata koye France kadi Amara Diouf heeɓi barmande maten cikkuɗa ɗon ma weeɓ e ngal jiɗɗal weeɓata e leydi Sénégal sabu ɗum haade men garɗe ɗon tan sah eɗen mbawi wiide mi anda ko sagginare mi anda ko holɗum kono noon ko Allah faabi en sabu ɗum sa ƴeewi e nder groupe men o ko ɗiɗo ponno yaltude hen Sénégal nde o fottuno e Japon woni pottal makko cakkiningal ngal ayi Japon fi en kono noon tagui en yaade hannde ha jettuɗen e 8e de finale woni ko logge ɗe nanɗen ɗi ene kewi ɓurti logge ɗe ganduɗa Japon nani ɗum ɗon noon kadi ko caɗele sabu ɗum gara ko ganduɗa ko ɗum fati e match uji ma gaɗiɗi ɗiɗi ɗi daña hen poluya ha cakkitigol ngol ayi no entraîneur kadi darni darde no fati e no nandirno
jour uji ɗi kadi ɗum ɗon noon hannde so ari kadi o mo ganduɗa ko kañum Sénégal yakori woni Amara Diouf kadi dañi hen barmande kadi ɗum ɗon noon te so en ƴi oɗo kippu mo France ko kippu mo ganduɗa ina foti wattede haqqille no feewi ko kippu dariɗo no feewi ɗum ɗon noon saabi ha joni eɗen mbawi ɗaminade kono noon ko muusi fatta leydi Sénégal e ngalɗo pettodiral. Jeynaba kanko haali haala Sénégal Maroc na ɗon Mali kadi ni heddi e kawdiral ngal kamɓe ne ɓenni 8e cimmal jeetoto ɓiwal ngal an ɗon mate ɓaadi Sénégal kam Sénégal ha joni yewtade ɗum o pettowbal mo mawɗo kam balle nannowo loggi ɗi kam hay so woni Idrissa Gueye nen ɗon so woni Amara Diouf waɗi ɗum le Idrissa Gueye kañum nen ɗon heedi hay so woni ne hay so caggal Amara Diouf kadi gardien o kadi kañum ne heeɓino gañen te hay joni sirani mate mo waw jeeyede hen ɗum woni caɗele ɗe te en jii goɗɗo lomtinoɗo mo on jii loggal ngal o ƴettingal ɗum woni kulhuli tawteɗi hen kono ha joni wuuri tan kono rufani heddi tan ko ɓe dañini caɗele tan hakkude mabɓe e Japon soɓe dañini hay soko ɗekki match nul aɓe mbawno dañde hawru wonde dow dal ardade groupe mabɓe ɓe mbasa hawrude ko wayno France ko wayno États-Unis woni kippuji kono andi sa woni kippu mawɗo mate aɗa foti hulde hawrude e kippuji goɗɗi mawɗi kay a fayi kawdiral bangal ni henne wona hulde urtirɗa ko Argentine wona kippu tokosa a hawremo ko a fiima ɓe kawruɗaɓe fof wadde ha joni France hulɗinaki kono noon ko ɗum woni ha joni wuuri tan kono rufani te yakare nani hen heddi ko noon kippuji gonɗi Afrique ɗi Maroc e Mali kamɓe nene te ko hunde wonde fayida kippuji tati mbaɗi nayyi wonno tati waɗi qualifié 8e de finale ko hunde nde ganduɗa wonde fayida te ene joga yakare kam goto walla ɗiɗo e mabɓe ma wot ko nafi e ngalɗo compétition te min kam ha joni yakaram gasani e Sénégal so Allah eyo Oumar mami artu e ma kono mbeɗa yiiɗi gartani gueɗel gonguel woni ka feññini doggol sappo suɓaɓe beele hirodirde mbuñaari ballon d'or sénégalais o Sadio Mané ene hen Maroc naɓe nayo limama hen Yassine Bounou Sofiane Amrabat Achraf Hakimi Youssef Nesri Riyad Mahrez e ɓiɓɓe Cameroun ɗiɗo Franck Zambo Vincent Aboubacar Mo Salah ɓi Égypte e Victor Osimhen holi e ɓeɗo ɓe limmi holi ɓen ɓurɗon ɗaminade e ma heɓ walla ma won kam tato ardotoɓe e ɗum ɗo ɗum eno yawiri wasa judde Aissatou no mbiɗa ni mbiɗa andi kam fuɗɗode hitande rawane nde faade hitande hikka nde ina waɗi ɓurɓe mantinade mbeɗa andi haala kadi ma waɗoy ni nde tawno alhaali baɗni so ari moni fof nadde ni yande mum e nder sappoɓe limtuɗa ɗo mi yamani taw won hen ille ɗe jadani Sadio Mané kam jeeyataki kañum fof wonde Sadio Mané kam mi sikkani so tawi ma jeeyi hen hikka kono noon ina wayno indi makko matam mbeɗa sigui yalti e nder sappoɓe kono noon wonɓe ka en ganji Mohamed Salah ko woni waddi par exemple toon to Liverpool en jii kadi omo ganduɗa a haali ɗum hay gol o mo ganduɗa ko unana eɗen gandi ɗen ko waɗoɓe te elle indi makko haalako ɗo yama taw haralleɓe men jenaɓe ɓe ɓurat ɗum waw firde faccir haala makko haalako ɗo kono ɗon Mamadou Fall ay min noon jaggumi ko ha joni Sadio Mané ina foti wattede haqqille andi ko saabi ɗum wiya ko Sénégal o fottata tan walla ala wona wondem ɓiɗɗo leydi Sénégal kalami ko ganduɗa ko fate e batte lawol e gonga saabu ɗum sa ƴeewi wiya ko ballon re kange ɓiɓɓe leydi Afrique so wiyama ballon re kange ɓiɓɓe leydi Afrique noon ɗum ɗo noon ko woni ko ballon d'or o foti ƴeewede ko gaddanal ko coupe d'Afrique o noon so ƴeewama ɓennuɗo o ko Sénégal ƴetti ɗum Sadio Mané kadi mantinoma hen no feewi hakkunde oɗon coupe d'Afrique e coupe d'Afrique goɗɗo ala coupe d'Afrique goɗɗo jolɗo hen wadde hande so wiyama ene ƴeewe e nder Afrique hol ɓiɗɗo leydi Afrique ɓurɗo mantade e Afrique gam jonɗe totte ballon re kange cikkumi ko mo ganduɗa ko kañum ƴetti coupe d'Afrique o manti kadi e nder compétition coupe d'Afrique o ko on hanani oɗo ballon d'or sa ƴeewi Messi haala ka heewi halko tagui o dañi ballon d'or o saabu ɗum mondial mo ganduɗa ɓennuɗo ɗo oɗo saaha kanko ƴettuno mondial o ɗum noon jaggumi wonde Sadio Mané ha joni omo wawi ɗaminade ƴettude oɗo ballon d'or heeɗiɓe ko ɗum uddi yewtere min yewtere nde min jetti on e heɗogol moon lobbol
min jetti hoɓɓe men kamɓe ngoni Mamadou Faal e Jeynaba Sow no wiyete noon Umar Sow weli inde weli yettode ganduma fotani jumde indam de hannde banen hawa heɓa ko haali kadi min jetti heɗɓe karallagal ngal on woni Sara Doumbia e Malang Sonko e kadi Bara Tambédou ɗum noon min nokki on aadi ha yontere arore on jarama.